fawi silmaji capan e nayya do e lesude halirde RFI fulfulde bismillah mon silmaji nogay jokkoji e kabaruji di Abdoulaye Dikko e silmaji nogay jokkoji hendi en keban silminde hen kodo meren handen mo wi Abdoul So mo gollannodo du woni oni gondo hande de faftere mo yewtide Ibrahima Timbiba ko fawi e ko tawa lamu leydi Mali tewti MINUSMA yalta leydi Mali no yaawiri fof caggal dum jabbode Narama Diallo jangane ko winda e jeyindeji di timinere no wieto go jantore meden monde to leydi Cameroun en fawi e gollal ngal tawa hono suka bietode Yves woni Yves Bertrand golli ton to leydi Cameroun machine e bangal ande kesede ko mo'ini ko wawi hono haybade pétrole e gaz sakkodu jibbu jawdi e bangal yoppa yottade e bonanda taarindi fade de tobbe non bismillah mon e yeftere cioftal balli e yeftere cuftal balli Rama Diallo asalminama mi salminima Abdoulaye mi salmini teddube hedibe wartude humpitinde be kibaruji di kabaruji cuftal balli fijoji kan hitane waro na jokki non Abdoulaye dum do ko na jokki taw ko ciaggal kawre hankide laabi leyde nay godde andidande mubben tawdede e eto o couple de Afrique ko fidete to kudwara e pudde hitane warore nde eden don leyde ko Mali na Lima Cap Vert Nigeria e Guinea Bissau be kebi lawol kudwara ciaggal fijoji hankidi Hamari Traoré udditani Mali kebal ambaddu ardido e wakati didabo nene dorgeles beyti didabel ngel Mali hawi Congo e timmode fijongo Congo kam sey hedo kawral e Gambie jena budu waroro ndu andude dane mabbe Abdoulaye Nigeria kam jalo ken Sierra Leone do tati e didi kulol tawama ka Nigeria beedi tatabel fadde mudum e sertude fidibe mubben jaltudi galdol kawral lamni dani Guinea Bissau ciaggal Sierra Leone ronki yeso Nigeria hanki den Cap Vert kanyum feƴƴi ciaggal tati e go dibe ngadi Burkina Faso Burkina kanyum jalama hanki den ka ibe keddi e lunde bere sabu be lamni no illa may kawre paltide de be jokkan fijuji to kudwara Togo e Sierra Leone kamben ambasi jukuri di pidi ajara kodo men hande ardibe lamu fadde o Mali jamiri MINUSMA yalta Mali no yawiri fofa Abdoulaye Diop jagoro kalfinade goldel hakkunde Mali e leede godde nantini yidi lamu Mali e batu oni de wonno e wi ardibe Mali wala nana famdi ko MINUSMA nafi ana wawi MINUSMA yalta leydi ndi ni wonno wi Abdoul So gollanodo oni gondo handen e foftere jonnon dum neban sabo kaakidi MINUSMA jogi kanudi yaltinede e fano hala Ibrahima Timbiba e wi Abdoul So gol jaltuni MINUSMA to Mali beedenan leydi Mali ndi tidalaji kanko woni kodo meden handen kedden Abdou So mi salminima dama yetta ko adi fof e yi e nder ndi leydi Mali horebe leydi din yami saldu MINUSMA dum andi ko saldu oni jodido e nder Mali yondu yalto e nder ndi leydi no yawiri an ko honno famirda ngal pellital firtani en ngal pellital hediyankobe men RFI fulfulde siko tawi be laamiɓe lesdi ndi mbi ko yo mission yaltu kam mambo yaltu saabu mission o MINUSMA kay mission gonɗo woni fof liggorde ko gouvernement gonɗo lesdi esi noon siko tawi joni mbiya ko eɓe jaltune wawa yaltir noon saabu haɗandi ko ɗum logistique sika ƴetti han ko woni ko ɗon fonctionnaire civil jaltugol mumen saɗani esi militaire ɓen kewi matériel donc ina wawi ƴettu temps mbeɗa andi Sénégal ina toon par exemple handi ɓen he mbawi ƴettu lawol lesdi ɓe jaaha e siko tawi ko woto lesɗele ɗe ganduɗa ɓe jogui saabu contingent militaire ka e police foof eɓe gaddata matériel mumen te ɓe jalta ɓe jaltinat matériel o donc ɗum wawi ƴettude jamanu seeɗa ɗum noon ko arrangement mais ma mbat planification e si tawi gouvernement o kam wi ko ɓe jaltuma ɓe jalta kono en anda ko sa hombo ɓe wawat jaltude jaltugol kam boni ma ƴettu lebbi ɗiɗi walla lebbi tati jonnon sen ƴetti o alhaali ɗen andi Mali hino e nder caɗele ko fati e rafidenagu en heeɗi ke jagorɗo Mali halfinaɗo jokkodire hakkude Mali e leyɗe janane woɓɓe na leyɗe goɗɗe o holli MINUSMA waɗi duuɓi 10 e nder Mali kono ɗum addadi deƴere e nder leydi ndin ɗum ko caɗele ɓeydi e nder leydi ndin an ko honno yiruɗa o alhaali eyyi ɗum wona haɗa andi mission woni garowo lesdi ɓe jogoto ko mbiyata ko mandat nder mandat he mbiyata eko woni liggey o liggey ne wawi wonde hakkude haɓoɓeɓe ɓuuri heew ko ɗum wonata mission joni yimɓe ɓeni kaɓa gona hakkude mumen ha ɓe mbawa jooɗo ɓe laaya ɓe jiyata feere e barondiral usto
ɗum généralement ko ɗum wonata mission joni noon siko tawi heɓe mbi koɓe ko jii welani ɗumen a lisdi mumen ɓe mbawi wi yo mission o yaltu e si noon wona ɗum sabu haɗa andi ko wayino ko mbiyeten ko terroriste ɗum wona ko weeɓi jaggu ko woni koɓe ko mbiyata guerre asymétrique tawino ko armée ji neɗɗo jogo uniforme e jogo ligne ici mo ganduɗa ɓe garat han ɓe pella ɗo ɓe doga ɓe jaaha ga wona ko weeɓi ɗum wona ko weeɓi saabu ɓe haɓateɓe ko nder lesdi heɓe goni hono gandirta ɗumen hoɓe goni heɓe hono ɓe jahanir ɗum foof ko question joni noon heddi ko siko tawi gouvernement Mali heɓe jogui yakar heɓe jogui feere yiitude damal ene moƴƴa yii siko tawi mbeɗa wawi waɗ extrapolation seeɗa yii ko woni ko Soudan han hono wiyete kadi MINUSMA walla UNAMID woni Soudan ɓe ndeeƴino e si gila ɓe jalte yiini no Soudan fusiri han saabu ɓe haɓateno eɓe jogitari heɓe kaɓe han ɓe jaltini jogitari mumen lesdi fusi ɗum woni noon ko kullanɗen Mali saabu siko ɗum wayino no Mali ma muus a Mali mais ma muus lesɗel tariɗe Mali fof saabu siko fusi han onon mbawi ya ko Côte d'Ivoire mbawi ya ko Burkina Faso mbawi ya ko Mauritanie mbawi ya ko Sénégal ino hulɓini yaltugol MINUSMA e nder leydi Mali ɗum wawa addude deƴere e nder leydi ndi ɗum wawa ɓesdude caɗele e nder leydi ndi meɗe yitanma ɗum ɓesdu caɗele boni saabu kaali gueɗe ɗiɗi ene hen ko siko MINUSMA woni ɗon ene wawi waktadin haɓoɓe ɓe ene wawi waktadina ɓe haɓateɓe kay ƴeewa jaam e hanti ko MINUSMA yalti ɗum wonata ko haare direct gouvernement Mali kay enfin armée Mali kay ɓen ɓe mbiyeten han rébellion walla terroriste walla no innirɗen ɗumen fof heddi noon ko joni siko tawi Mali ɓe jiiheɓe gonde par exemple koɓe ko mbiyate mi anda ko gonga wona gonga Wagner ɗen andi Wagner ko mercenaire ɓe en yii MINUSMA sandu woni wawani tabintinde denago e nder leydi ndi ko ɗum Mali holli ɓe mercenaire ɓe Wagner ɓen no wawa tabintinde deƴere ɓen no wawa wartirde jaam e nder ndi leydi min mi ala hen yakar koma Wagner wat ko MINUSMA waɗan no ɗum waddo caɗele goɗɗe saabu haɗa andi lesdi ko yimɓe cekkiɗi ɗum wawata won ko ɓe mbawra ɓen jaɓodira ɗum wonɗo mette amen ɗum tasno heɗen kaɓa en kaɗi saabu ɗum joni hono mbatten hakkonditen ɓe jooɗo ɓe daña accord ɓe mbaɗa signé ɓe mbaɗa organisé lesdi mumen ɗum mi yakorani Wagner ina wawi jogo autorité fewjude haaɓe gouvernement o kay ɓe haɓateɓe mumen jooɗoɗo namdal sakkitingal Abdou Sow ko fati e faggudu woɓɓe ina ngaalu leydi hiɗen andi MINUSMA hino wallitade yimɓe hewɓe e nder Mali ko fati e faggudu mabɓe ko fati e ñamdu mabɓe Mali hande hino mari caɗele kadi ko fati e faggudu ɗe gandi leydi ndi hino ɓitti moƴƴa yaltugol MINUSMA ɓeyday tampere ɓeyday rafi ɓeyday caɗele e nder ndi leydi ma ɓesdu caɗele haɗa andi MINUSMA si woni ɗon ko wayno UNHCR wayno programme alimentaire mondial en fof ma waw wallude yimɓe ɓe e si ko oni wonani e nder lesdi he ko wayno Gao en han fayino han Tombouctou donge goɗɗe hono han walloɓe ɓe waɗeno wot ONG ji walla wot programme uji mbaɗeno programme alimentaire mondial en mbawata toon won saabu ɓe ngala sécurité mi yiyani hono ko wayno programme alimentaire mondial walla au commissariat au révisé wawi won ɓe ngala sécurité e ko on sécurité wawi mo totir tan ko mission ONU walla armée Mali e si ɓe mbawa won sécurité mumen wawa wona jooɗi mercenaire Abdou Sow mi jarnima sanne mi yetti onon noon jarama no moƴƴi yettama sanne Abdoul Sow gollannoɗo ONU gonɗo hande e foftere wonno koɗo meɗen hande nomo yewtide Ibrahima Timmy Ba ko fawi e ɗiɗo kabaruji Mali ko haɓɓoɗi e jaltole MINUSMA ko ardiɓe Mali tewti ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji ɗi yarama Diallo salminama e ɗimmola salminama mi salminima Abdoulaye jayndeji kewɗi gaɗi lamdal Abdoulaye jayndeji kewɗi garti e wote référendum o muuye waylugol sariya ɗoygal laamu Mali ɗum ɗon ko waɗi kenga Abdoulaye jayndeji kewɗi ɗi garti e ndun ɗon kibaru koreji Mali noddama wotude kenga salla ɓe jaɓi na ɓe jaɓayi ɗo no waylugol sariya nugal leydi ndi so tawi e ndelle hono ko ɗum ɗon waɗi kenga ñalaɗi ɗiɗi fadde ɗum ɗon noon laamu Mali kañum ƴami jaltol kono MINUSMA e leydi maɓɓe Abdoulaye Diop jagoɗo kalfinaɗo gollidan e leyɗe janane andini no ndu kibaru e jonde maɓɓe e ɗo no aljumare faltinede to New York imo tuumi ɓe konunkoɓe ONU
wasude waylude rafi ndenagu Mali e duuɓi 10 ɗiɓe ngaɗi toon e ɓeydude saɗɗaji yoga e waddude fitinaji hakkunde leñi e tuume hono wargoji ɗiɓen ɗon jokki andinde. Abdoulaye, jayndeji kewɗi ngaɗi lamdal ngal woni so tawi ndelle ana gonɗi rafi ndenagu waylaki e gonon MINUSMA to leydi Mali ɓeydagol warangoji dow civil en piyanɗe iri peɗe kuliyankoɓe ɗum ana heewi e fanden wonde taw ko hewɓe ana lamdi ko jaltol maɓɓe ɗo no jaltol kuno MINUSMA way battinande leydi Mali. gartane suɓogoyɗi e sungoji ɗi Abdoulaye Mali Webo walte ndu kibaru wiide wote ka gaɗama kenga jaabuji ana keɗa ɗo e balɗe 3 jokkoje ɗe wote ana teddi e leydi Mali saabu caggande ayka wote ɗe pirta kile kewɗe kenga noon ɗum laatoken tawa saɗɗa mawɗo taykaka hono ko wi Mali Webo ko ɓuri millionji 7,4 keɗano wotude ayo na aa so notiɓe ɓuri saliɓe leydi Mali heɓan ɗoygal kesal dow gollitirtengal gilla hitande 1992 jayne nde wi to Bamako yimɓe hewɓe jaltani ɗe wote fay so tawi hono tiɗormaji yoga tawama e nokkuje goɗɗe e soro Mali kañum wi Asmi Goïta kam e hojjani ɗo no hoorijo lamfadde ngu kam hejji wotoyde to groupe scolaire Ahmadou Ayassano Gonde kati kenga nden laamiɗo yamirino kuriji Mali mbotana waylegol saria o sabu ɗum waddanan Mali baylal lobbal. Abdoulaye e jeyne la kura warte teɗelaji suɓogoyɗi non so wote référendum o hoyti to Bamako ɗum tabitay e jihali goɗɗi Mali yeru to soɓɓiri ɗo no rew e hakkundere leydi ndi to saare diwal Kidal ton en murtuɓe yimɓe sifunoɓe hono fande hakkunde maɓɓe e laamu Mali nanodiral hitan ujunaaje 2015 ɓen ɗon caloken wotirɗi naata hono e ɗeɗo nokkuuje ko waɗi ɓen ɗon beltoraki ko winda e ɗoygal kesal ngal saabu koɓe podduno e laamu Mali ɗum ɗon teddinaka jokkini La Croix to diwe goɗɗe yeru to diwal Menaka ton du wote ɗe kaaɗi e saare tan taw ko rafi ndenagu piyanɗe état islamique ana heɓi sembe toon walde yimɓe forba modèle e ɓe fedde UE humpiti fonde nokkuje hono 7 udditay e to diwal mofti taw ko saabu rafi ndenagu kewɗo e ngal ɗon diwal ko saabi hono bili kewɗi na mbiyen wote ɗe ngaltira to bankas. a jarama Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen ɗi hannden altinere 19 lewru jeego ɓordu e hitande ujunere 2023 gonno to leydi Mali toon suɓogoji hono lamdade ɓiɓɓe leydi ndi so tawi jaaɓi na jaɓali niwgal sere kesal ngal gaɗi kengen e ko tawi ka yimɓe jaltal e keewal kasane ɗi gaɗali du Kidal funnague leydi ndi saabe hono pelle joguiɗe kaɓorɗe ɗe jaɓali tawdede hen e yogoɗo e nokkuje goɗɗe ɗin ɗon suɓogoji gaɗali saabe e rafindenagu to leydi Soudan fuɗɗude alana kengen fa balɗe 3 ɗiɗon haɓoɓe kawri e darnude piyanɗe yalla civil en ana keeɓa balligu tawi kam ɗum teddinama e kengen e Darfour e saraji muɗum foof. to leydi Cameroun toon woni toppaɗen hannden e jantore meɗen mawde ene fawi e dow hono jiiɓu jawdi e ley gollirde pétrole e gaz e ley leydi ndi yidde sakkade na haɗude jiiɓu saabi hono so suka Cameroun biyeteɗo Yves Bertrand Solenga e kañum naftori ande ɗe moƴƴini machine ko wawi hono taykade e andude ko joga e pétrole e gaz no yaltirta e ko nande muɗum nafoore mawde woni ko heɓa hen. Mariama Mumini waɗani en jantore mawde hande asar ɗuuɗi ha laabi nyebbam pétrole digam wakkati lowugoɗam ha motaji ha wakkati waylugoɗam nder cuveji nonnon bo wakkati sippugoɗam nder station ji. lesdi Cameroun ɗo asna ko waɗata milliard 178 ha kala hitande fu ha ɗatal ngal. Yves Bertrand Solanga derkejo mo lesdi Cameroun himi waddini filoɓe nyebbam ɗam dabarewol faabowol. Je dirais qu'il s'agit d'une première. Il faut timi wi'a on ɗum hunde hesre ngam ɗum Joshua arana nga ɓiɓɓe Afrika numi tappi ngam bo Afrika man fakat ɗum waɗama dedei haaje entreprise ji Afrika koma entreprise ji lesɗe jananne huwoje nder Afrika. ndi nafan ha waɗugo lissafi sogguji nyebbam nder station ji ha kala minti 30 fu.
Les contraintes économiques, techniques et environnementales obligent les acteurs industriels du secteur pétrolier saɗirmaji goɗɗi ɗo dolta suklaniɓe kuuɗe pétrole aval hutinirgo dabareji laaɓɗi ngam ɓen man ɗo sinka aybeji boofi himɓe majjirru jawdi zamba e ko nandi e ɗum ɓillaji battiɗinoji dow kuugal entreprise ko larani majjirru jawdi misalu dede ko barikiwa suklaniga ndiyam yiite lamtarki e goɗɗum hollini gomnati foti no heɓa milliard 35 ɗe franc CFA kala hitande fuu gal wakkere privé bo milliard ji sowi 10 dede ko sanduji kam tindini ha nder woylari Cameroun feere mum ni majjirru ndu waɗan million 800 ɗe franc CFA dow sankitoɓe nyebbam carburant wato mètre cube ujune 10 ha lewru fuu 10 000 mètres cubes par mois. Yves Bertrand Solanga andini nafu jamdi ndi ɗo larani fahin wakkere ndenagu pilki. Par ailleurs, avec le changement climatique, les émissions de gaz à effet de serre au menu den fahin be sanjugo kilmaji ɗo hunde nde hanani watanego hakkilo boɗɗum ha mobgal duniyaru ngam margo e hutinirgo nyebbamji pétrole ɗo mari sera masine handanayi himɓe ɓadita ɗum ha sera ɗum ɗo sabbibina nyawji ɗuɗɗi kanjum waɗi to ɓe woɗɗini kuugal man be machine ji ɗo ɗum reeni himɓe kam tawon nden bo ɗum reeni nokkure bo wo'ingo man bo waɗete be ko min waddi ɗo jamdi ndi wala ɓoggol mardi batir ndi sembe mum waɗan duuɓi 5 tiggugo ndi bo koyɗum machine dow ko himɓe wowino bote maari feere bo ndi yerɓan kubaruji ko ha babe ɗe réseau ngakki ko ma wala sam même dans des zones ayant une faible couverture réseau ou n'ayant pas du tout de couverture réseau. ɗuɗɓe hutiniri andal ngal bana Perial Jean Nyodok horejo gollirgal Gurfam o andini ɓe fondi jamdi ndi nder cuuɗi nyebbam maɓɓe ha wuro Yahunde lebbi ɗuɗɗi ɓe gerdidi. Nous avons eu l'opportunité de tester. Diga to ɗum waɗama ni misalu ardaniɗo babe kuuɗe station ji ɗuɗɗi foti tokkita ayna kuuɗe ɗe o laara ɗe nder wakkati ɗe ɗo sala bo banniɗo bo foti o waɗa kadi lissafiji kala nde weeti fuu be téléphone mako ni o waɗirta lissafiji majum. Les avantages de coût. Light oil anditama gomnati ɓe keɓi bo ɗerewol dungayre OAP ɗum ko hokki ɓe hujja yarugo ɗum nder lesɗe Afrika 17. Yves Bertrand andini dagam de dabarewol ngol fuɗɗi. Le projet Light Oil a été lancé. Taskara Light Oil fuɗɗi ha hitande 2017 amma ɗum hakkunde hitande 2020 yahugo hitande 2021 on taskara arana labka kam wurtinama hanange mo hande min tiggi jaugeji ɗi sowi 10 nder Cameroun. Non o andini sembe mabɓe no foti hande e fandare mabɓe dow dabarewol ngol. À ce jour, nous avons une capacité de production de 20 jauges par mois. Min ɗo mari sembe tappugo machine ji ɗi 20 kala lewru fuu fandare amin nder ɓadi ɗum waɗango kudiɗɗiraɓe amin pourcentage 35 nder Cameroun nden ɓawo ton min yiɗi wartugo fenam en nder Afrika gal lisal ngal ɗo ɗo. Un acteur incontournable dans la digitalisation des procédés industriels en Afrique. Kadi bo o andini ande internet woni ande nafoji jango ɗe tartatake. L'internet industriel des komin objets. wiyata internet industriel des objets ɗo ɗum hunde marde saman har yeeso to yiɗi ha Cameroun ha Afrika ko nder duniyaru fufu husitango dabareji dow andal ngal ɗo e dow light oil ɗum sa'a e ƴoyre mawnde gal aynugo keɓe ɓamtugo kuugal renugo nokkure e ummatore De l'environnement et du capital humain. derkejo o be kudiriraɓe mako ɗo mari haaje ko waɗata millionji 200 ɗi franc CFA no ɓe yarira andal ngal yeeso ngal huɓida babe nyebbam mawɗe bandepoji be pipeline ji. Mariam Mumini, Yahunde, RFI. Ayi Adam ajumi dilloya miya hamida boya mi wawa dalargo abba be inna bedo yara bone mi bini mi dami abba derbelum mi bini mi dami inna belum mi wawa dalargo en noon jaati ngol jimol fawi e ndeɗo jantore mawde nde Mariamu Mumini waɗani en iwrude to leydi Cameroun.
tedduɓe on jarama ɗo katen e kabaruji ɗi woni ɗiɗo kabaruji arandeji. Saliou Diaw dia golle ɗe peewi fes anandani e pinɗo ka golle ɗe ka peewi en kaddan ɗo enen ɗo stilma capantati e kabaruji goɗɗi.